bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV amtuɓe yebde yewtere men holmbo woni an taw ko tongode capanɗe jeegom e jeenayyi émission mon holmbo woni an en calmini khalifaɓe diini e khalifaɓe aada ko noon kadi calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude baba Abou Samba Diop tata Leyla Ndiaye Daoud Gueddado Maymouna Tafsir ko noon calminirɗen yeɓoɓe kala wonɓe e jogli windere eɗen ɗowde yewtere nde e o mo ganduɗa ko Mounas Ka mo koɓɓilla wuuro almami Abdoul eɗen dañi hannde noon koɗo mo ganduɗa ko tedduɗo so tawi on kuccite makko hayso haalako to rewi onon ina gasa wonde paamon holi oɗo koɗo holi hade nden noon en totata o mo ganduɗa ko Mounas Ka o salmindira yeɓoɓe ayaw habdude Piindi TV assalamu aleykum. maaleykum salam Ba Mody oɗon mbiye mba jam fintupinɗon minen ga alhamdulillah en calmini dendagal galle o yeɓoɓe ɓe fof dendagal yeɓoɓe Piindi TV e émission men holmbo woni an calminama Allah ne wela rentude men ɗo jomiraɗo subhanahu wa taala rendini meɗen ɗo en garti e émission men holmo woni an eɗen dañi oɗo noon hay goto wattama présenté mawni men sehil men Hameth Amadou Ly en mbiyamo bisimilla makko e gallo ɗum noon debbo mbo wuuro almami Allah jarama jarama pamen woni koɗo men hannde ko o mo ganduɗa ko Hameth Amadou Boubou Ly so tawi o haalama noon en miijoto e nder département Podor miijiɗen kadi e nder commune mo Guédé mo ganduɗa e nder leydi Sénégal so tawi en kaali o rewi yoga e radio ji gonɗi ɗo taw ko teskinɗi ene jaa hen radio wiyetego Jamono FM ha yetti toon to haalirde gendiri dowla Sénégal saabu eɗen gandi o wonino toon jeeyaɗo e kabaruji ɗi defate to o jeeyanoma e ɓeɗon o wonino kadi mo ganduɗa kadi ni ko ɗowowo ɗon yewtere wiyetede cellal e pinal o wonino kadi neɗɗo mo ganduɗa kadi ni ko joguiɗo ɗon yewtere wiyetede boowal ganni kono hade nden ko jubbande tan seeɗo hawa yetti toon to télé men télé biteɗo 2STV eɗen gandi embo jeeyayi ɓurɓi toon hannde teskede saabu ko golle makko mantinde émission makko mbo jogui biteɗo ngaalu o saabu ina waɗi fodde tongode temettati e ko fawi walla mbiyen ko temen nayyi mankude seeɗa ko wona ko ɗum kadi e kabaruji jaltoji ɗi toon kanko o tawtarama nde ɗi mbaɗate ɗum noon ko on woni hannde koɗo men en mbatta so wona tottudemo assalamu aleykum. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ba Mody mi salminima mi salmini Maymouna Ka mi salmini haralleɓe ɓe e wonɓe sababu ha ɗum ɗo fof waɗa e kala to ayaw men walla dande men sawto men ina yetto min mbiyaɓe sago Allah sago mabɓe ɗum noon ko noon mbatten joni joni caggal nde calmitiɗa beele emin mbawi andude hol gonɗo Hameth Amadou Boubou Ly. eyyi ko namdal mi wowti ngal mataw namdede hayso mi yiiɗa ngal jabtade Ndiaye Saydou woni Mamadou Mariatou Bida Wahabou Dembo o wi holi min o wi min ko konngol joom kongo mbo yiyata so wona ndogu kono ina gasat tawa namdal ma ngal eɗen mbawi jabtademo e radio ɗimmo mo Ndiaye Saydou o wi o kono min somi wiyama holi min mi wiya tan min komi min kono so en kaadi ɗon mataw mumɗat mbiyetemi ko Hameth Amadou Ly jeeyami ko wuuro Mboyo ɗon jibinami ɗon janggumi Qur'ana janngoyi Qur'ana caggal mum Rosso Mauritanie caggal mum mi arti Mboyo wadde école ɗon kemmi certificat ɗon ummimi garmi ga e Dakar to banggue collège mi fuɗɗorima collège privé Gaynde Fatma waɗini mbeɗa yaha Pikine Est ɗon kemmi brevet caggal ɗum mi yeehi école lycée Abdoulaye Sadji mo Rufisque ko toon keɓmi bagam jaami université Cheikh Anta Diop gonnoɗen ko département philosophie goni toon ha nde Jamono FM udditi jaaɗen toon département philosophie en mbaɗi ha duel 2 jeehi Jamono FM saaha nde udditi nde wonno ko e 99 2000 e toon eɗen jeyno e o yuɓɓinoɓe toon kabaruji kono kadi eɗen joguino toon jewte ine jeeya hen yewtere weytare yewtere wonde ne wiye tawtari ɗeɗo ɗiɗi eɗen mbaɗanno ɗum toon ko adi nde eɗen jaaha Jamono FM ni en bindima walla en gollima e journal goto ene wiye Lasli jel ben mo Seydou Nourou Ndiaye ardi ene jeeya e sababuji ganduɗa ɗi
ko ha mbaɗɗen wittoji kewɗi ko faati e pinal men ko nden ɗon jayndi uddi tan en ngal ɗon ndemal nde Jamono FM uddi e lewru septembre nogas e jeeɗiɗi septembre 2002 jaaɗen RTS noon nde jaaten toon en gona jayndiyanke en gona journaliste jaaruɗen toon ko animation hayso tawi ko journal mbaɗanɗen nder rogere nani en toon kono noon en ngalano seedantako ko wonde en jayndiyanke toon mawnam Yero Oumar Diallo ko yewtere makko Fanda Almudo natirɗen toon caggal mum ardiɓe RTS noddi en nani en e rogere waɗoɓe kabruji ɓe kabruji e ɗemgal Pulaar en goni toon hakke duuɓi 6 kono noon hade duuɓi 6 ɗi ne mbaɗɗen toon duuɓi 5 ne gonka ka ne jeeruɗen ɗum no sifrede ni ganden ɗum ɗo so neɗɗo ummanaki hoore mum fayani no moƴƴi ko ɗum saabi mbaɗoymi concours sesti mbaɗmi concours sesti pasmi jaami duttitimi université lawol ɗimol janngude sesti mbaɗmi toon heblo duuɓi 3 jayriyankagal gartumi RTS gonmi ɗon lebbi seeɗa 2STV noddimi ɗo RTS ɗo a haali ɗum eɗen mbaɗanno ɗon boowal ganni yewtere cellal e pinal ko rakinoyal joguino ɗum ko nde o yahata nde o halfini en ɗum yentude e kabruji ɗi mbaɗanno ɗen toon yewtere boowal ganni ni ko Yero Oumar Diallo nde ardi chaîne national nde ko kañum tafi yewtere nde totti en ɗum yo en jogo ɗum en gonde wonɓe toon ɓe gon ko moƴƴo hande ummotoɗen toon e ñande goo lewru février 2011 ummiɗen toon garɗen télévision 2STV ɗon ne ko eɓe jiiɗi nannude kabruji e nder télévision o ɓe kalfini en Pulaar Actu kono kadi eɓe kalfini en yewtere wiyetede ngalu ina gasa taw wona oɗo format ɓe jinno kono noon enen ƴewɗen tawɗen ko oɗo format ɓurata wawde wallidde rendo ngo saabu mo ɓattodir hakkude lamas woni wonɓe less e wonɓe dow ɓe ha yimɓe ganda fandare nde ko wotere kamɓe fof koɓe jahata gotum kono soɓe kaldata communication so ala hakkude mabɓe ɓe majjodirat somi tongi e fannu goto ko ɗum ɗon to banggue defte en bindi defte 3 jalti hen deftere men adande yalti ko 1997 wiyete ko dingueral nde mulnode mulgo adango ko les éditions Papyrus d'Afrique mo Seydou Nour Ndiaye ardi eɗen calminamo o caggal mum multa 2005 gasi deftere men ɗimmere wiyete ko ɗale mawɓe ndena nden kadi ko enen mulani ɗum koye men e ballal ceerno Abou Sy mbo calminten ɗale mawɓe ndena kadi kañum haalata koko fate coñce e pinal Fouta woni hoɗɓe ngoral dande maayo Sénégal waɗ wittoji ɗi mbannaɗen hen fof jaltin ɗum ɗon hen nden deftere kadi no ene gasini joni yalti ko deftere taw ko roman nde wiyete ko koyɗol mum le rêve du sourd-muet nden yalti joni ko nden woni dingiral ngal eɗen keɓlono defte ɗiɗi goɗɗe somi yiya ko janggo ko jimi ko deftere jimi e deftere men wonde wiyetede pinal men taw rendini ko dingiral e ɗale mawɓe ndena sata yurneta ɓeyda alɗinede e kala ko jijjitnoɗen walla ko ponnoɗen satade mbattuɗen ɗum hen to banggue jimi ko ɗum tuuya men wonno guila en goni sukaɓe en mbaɗi leppi 2 jimi lefol gadunol yalti ko 2002 wiyete ko aadi lefol men ɗimmol wiyete ko weytare ɗum noon wonani en beelamma ko noon kadi wonirani beelamma ɓen ɓe ganduɗa ko huccitɓe ayawa habrirde Piindi TV sen kettima oɗo robinde kadi ne baɗaɗo ko roɓiɗo mo ganduɗa ko baɗɗo fayidu hayso tawi koye hojomaji ɗi tan gonɗen yaadude ko ɗum saabi oɗo roɓindo kadi no waɗiri ɗum ni kono duttoɗen koye yewtere wiyetede boowal ganni aduna o ina hettono ɗum no feewi sahaɓe mbima holko saabi gummugol mawɗo Hammet Amadou Boubou RTS saabu ko yewtere nde ganduɗa ko ɓurnode teskede toon hol sababu mum RTS duuɓi 6 mbaɗimi toon mi ala contrat mi o joganoki contrat komi producteur extérieur te yimɓe fof no gandi wonande gollotoɓe RTS wonde producteur extérieur no wayi musde toon eɗen gandi so dande ma watti nanede so watti yaltude ma woɗɗi yimɓe cikkuma firti kadi a wonani neɗɗo mo ganduɗa ko jomnotono toon kadi e ko cachet tan joguiɗa cachet o hay goto susama haalande ni no foti saabu ina wayno wawama mataw hay ko joldima ko jarata garta ko wawano ɗum yonde eyyi ɗum noon kadi sa ƴeewi gonko ma tan a jangguitima
rewɓe ɗon heewɓe a waɗi ɗum alluwal tan so renaki mbiyata ko yomi ƴeew a yaw goɗɗo kono wona ɗum umminen RTS sabu eɗen joguino fartange caggal nde mbaɗoyɗen formation caggal nde mbaɗen concours ha mbaɗoyɗen formation sesti gartuɗen en nattina e nder rédaction RTS rédaction français wolof e pulaar fof en nattina eɗen joguino fartange wawde ƴettede tonete kono noon eɗen gandi no wayi lelde ni tan te taw hankkadi en puɗɗimo duuɓi puɗɗimo yaade seeɗa wona fuɗɗimo yaade to banggue mawnude ni kono hankkadi so woodi ko yowiti e ma tan hankkadi alay saago wodo ma woni a jikkimo jikku bongo hankkadi aɗa waɗa Abou Samba Diop wiyata mo faltata ko ñamata heyɗata kono noon teddata te sellata sa renaki tan ina wayno guura gurdam ɗam ganduɗa ɗam fewani taw wona an sifori noon ko gonko ma o addanma wade hono noon hade men ƴettede RTS noon hawre 2STV arani en ko wona min mi waɗani demande 2STV tawi ko Allah ko Elage Ndiaye yewtidanno e Ibrahima Sarr Mauritanie Ibrahima Sarr ene haalnamo holko yiɗi e télévision so dañi sago mum taw no waɗi journal taw no waɗi oɗo Elage Ndiaye noon wimo min de sonno baɗono mani no wonno ɗo mami wawana ɗum wadde kono noon tawde baɗono mani ala ɗo mi ala baɗowo ɗum ɗo yeti on noon yobnimo an a ƴewata eɗen jogui suku men goto RTS to mbiɗa sikki ɗum foti ɗum wawde wadde nden noon ɓe noddimi ɓe namdi holi gon kam mbimi a suwa tawde waɗede embauché ɗo e RTS ɗamaw noon mbiɗa jogui ɗum tawi ko Allah ɓe noddimi ɓe mbaɗimi proposé koɓe mbaɗimi ko proposé yonimi ni woni jaami baynodirmi e RTS baynugol jongal jaami 2STV toon to gonko RTS to tan en ɗesat toon ruttade seeɗa haade men tottude Mounas gonko saaha caɗele ɗe ganduɗa ɗe guurateɗe toon taw somi wawi wiide ko leñol ngol tawana foti heɓɓitade jomumen way kono ko yeeyanoɓe ƴiiƴam mumen leñol ngol tan to batte leñol ngol way kono ala yeeƴade ko min beltanima on golle mon no peewi way kako ɗum kadi oɗon guurno ɗum toon de eyyi kono noon min ɗum mo wona yiyande am min e yiyande am kala mbo ina yaha toon leñol ngol nawanimo toon wona ɓataki leñol ngol nawma toon ko an waɗi pila beñama ha natɗa heddoto noon ko sa mataw ko leñol ngol waɗata identifié o woni yitoto hoore mum e nder ko mbatta ko walla an ganda ɗo sisi tan ko dokka hoorema leñol ngol par ce que gonko ma ɗon rokkanimo wawde hebde hoore ma e jeyde hoore ma donc tawde ala fof mbo leñol ngol wi ya joɗana min toon ko an waɗi pila beñamma ha joɗiɗa toon sa joɗima toon so leñol ngol yiitima hoore mum e ko mbatta ko so wawimo hedde won nokku ala ko bonnata kono noon wona obligation ɗum il faut ko ganden ɗum nafata en ko e nder gollorɗe men e nder caktirɗe men o waɗoɓe caktirɗe ɓe mbaɗa no ina jogoro gollotoɓe e nder caktirɗe ɗe no ina tottira ɗumen hakkeji men ɗum wona enen tan ko leñol men ngol e leñol woɗɓe fof yimɓe hewɓe ina puyna walla ina jalkita sifa leñol men no sifri ni kono mbiyen leƴƴi Sénégal fof ko ni tan hono ni tan cifori manam ko enen tan eɗen keewi en kewani jangguidde woɗɓe walla min mbeɗa wondi e neɗɗo goto to 2S to te enen ko mbiyeten mbiyatmi ko baba hamme ko waɗata ko sinno koye wolof no ɗum koye wolof walla français tawno ɓuri ɗon tawanno o yeehi ɗum waɗi dañde wona hay hunde ko yondinade tan donc tawde hay goto e men leñol waɗani ɗum fektani ɗum toon woto hay goto wi ina dakkana leñol ɗum walla haala woni haala ɗum walla ɗimede ɗum an déjà so yimɓeɓe nana keɗoma nana ndunoma saabu jokke golle o ko duwaw ko ya wuur ko ya sellu ko ya dañ jaam ko ya wone jaam so ɗum ala fof a wawa jokkude golle ɗum ɗo fof ko ɗum duwaw heddoto noon kala ɗo neɗɗo wawi heddemo so heddima ɗum ko ɓuural ɗum no yiiɗa no wallita kono noon wona une obligation wona yo yimɓe jew kadi wona obligation o ko ina jeani e nder ko ɓuuri mettudemi RTS ha pellitmi waɗoyde concours o heɗen gotol emin jooɗi emin gullito gonka amen minen producteur extérieur woodi goto wona e men o jeeya noon ko journaliste noon mawɗo to RTS to o wi onon on cohlani yoɓede onon son jaltiɗo ɗo tan beddo o ma yoɓon ma yimɓe ɓe joɓon ɗum ɗo ngol konngol ene jeeya e ngol mettimi saɗa yiiɗi heɓde ndimagu ma ko galle mo gonɗa o rokkata ma no aɗa heɓiri ndimagu ma no aɗa wawino wadde golle ma no fotiri ni tawa a yoɓitaki e goɗɗum ko dañƴa goɗɗum fof noon ko arsuku ma
kala ko yimɓe kandinma hen kadi jaggu aɗa handi hen kono noon won yimɓe men ni cifori wona kamɓe boni ko gonko mabɓe sifri hono noon kon c'est à dire que hunde no yowitema yimɓe nananma wonko cikkata no mbaɗa wonno cikkuma alay saago daara no aɗa sikkiri ko aɗa sikkiri ko no ina tawire e ma so renaki tan hen saaji a jogoto won jikkuji so tawi a ala keɗanɗomo won nokkuji so en dañi yimɓeɓe ina duusa radio ji ɗi ina duusa téléji ɗi ina duusa wonɓe ɓe hen ko hunde moƴƴere kono kadi mi refto kadi wona obligation ko gollinoɓe yimɓeɓe poti yobde yimɓeɓe e nder golle men tigi rigi debbo mbo wuuro almami aɗa jogui namdal tigi tigi wonani min weltare joddade mawni amen sehil amen kadi fuutankagal foof ene andi holko mbaɗɗa e leñol ngol kadi ɓiɓɓe fulɓe ɓe foof ne andi holko mbaɗɗa e leñol ngol donc so min joddima e ma hande mataw ma haala haale tan nde namɗa kono an ko fonno haalide ko foof a haali ɗum a gayni kono alay saago min namdoma seeɗa min a haali to gummiɗa a haali to jeeyɗa a haali no natirɗa université Cheikh Anta Diop e henno jaltirɗa woni namdal ma tan ko nde natta e média o nde ka hakkille ma are pour yaade e média pulaar o walla ko ganduɗa ko hunde nde mbaɗanɗa rêvé ko ɓooyi pour naddema e média pulaar o a jarama no feewi minen haralde amen nde rokkama micro ji law kala ɗo gote amen haali so ittani e nder askal haala mum yettude mbiteɗo Mountaga Diagne ko miñum Aliou Seyni Diagne gonnoɗo RFM correspondant RFM o so ittananimo ɗum par ce que on do rokkata men micro ko amen jaare duuɓi 13 14 yumen mbaɗ conférence uji e nder wuuro yumen mbaɗ wittoji e nder wuuro yumen mbaɗ jimi e ko way noon ɗum ɗon hankkadi addani amen tooya micro yantude hen kadi nadde amen e jangde ɗe ɗemgal ngal gila law min e nder jangde am gila mbeɗa waɗa CE2 mbeɗa nawdi hen pulaar mbeɗa waɗa CE2 mbeɗa jangga pulaar somi ƴeewi ni nde mbaɗatmi CM1 e CM2 taw mi heeɓi duɗal pulaar mboɗo janggina relais mbeɗa woni relais jangginoɓe sayet ɗon ɗo wuuro amen Mboyo ɗo yet ɗum ɗo foof hankkadi ngilngu militantisme o naati e nder ma kala ko mbaɗoyɗa goɗɗum sa waɗani ɗum so ɗum naati e nder ma hankkadi kala ko mbaɗoyɗa goɗɗum sa waɗani ɗum welanima jamono FM kadi nde uddita nde woni kesum so tawi ko Allah ummitere mawde mi sikki yimɓe kadi ne poti janggitade e tarikh addunoɗo jeyno radio ngo ko Mamadou Oumar Dia hayso tawi mbo wonno associé e nder radio ngo waɓe no Baba Malen e woɗɓe waɓe noon juuɗe men no gonno hen nden noon nden ɗon filñitere noon hawre ko ɗum muuya men wonno addani en e jokkodiral ngal joguiɗen e wonnoɓe toon foof addani en wadde toon ɗaɓɓade nde ganduɗa nde jaɓama ha mbawɗen yaade toon nden Mamadou Ly kañum toon wonno to banggue kabruji to banggue journal to banggue revue de presse mais mawnam bireɗo Mamadou Ly ko toon wonno Moussa Diallo en Abdoulaye Ali Diallo Dialli sene woɗɓe wonno hankkadi tuuya o e ummitere hesere nde e ka hankkadi naati en waɗi jiɗɗen nawdude gueɗe ɗiɗe ni hen sahaji ne yeehi ha ɓooy ronkiyade ɓurɗen abitade to radio to taw hankkadi en keeɓi wellitare men keƴɗen hen kadi natɗen hen jinnomi namdademo ko holno jiiruɗa média ji meɗen hannde to banggue rewɓe to e média ji men nden aɗa andi onon nden wonko tampuɗon hen kono hannde e média ji meɗen won dartoɓe no mbiye leñol fulɓe ngol yiyani men leñol fulɓe ngol tinani men est ce que yimɓe mbaɗirta ko pour leñol ngol walla neɗɗo fof waɗiranta ko pour hoore muɗum walla pour yo yiiti hon hoore mum ko tagui hannde kala pindu wiyani yaani natoya e média men pulaar eyyi ɗum ɗon ko ɗum ɓuural manggal ko ɗum ɓuural manggal te ko hunde fodde sembinede mboɗo sikki Teccan radio Teccan wonkoɓe mbaɗi hen ko heewi koye mabɓe fuɗɗori rewi radio fulɓe rewi Piindi TV rewi Siwol FM wonkoɓe mbaɗi hen ko heewi c'est à dire ko faggitade sukaɓe rewɓe jibinande Dakaru enen joni yehina ha so en tugnima e radio Sénégal no wano ni tan sikkate ko kala mbo ina waɗa ɗemɗe gendiji foti wonde ko wala kana walla kala mbo ina foti waɗa ɗemɗe gendiji foti wonde ko nayeje foti ko yaade ha carrière mum gasa arte e ɗemɗe gendiji ɗemgal wurdata hono noon ɗemgal fofirta ko cukagu ɗemgal fofirta ko rewɓe te kadi eɗen mbawa wiide e nder ƴellitgol ɗemgal men eɗen cammina kala mo ganduɗa o a jibinaka to dowri to Fouta to Jolof walla to Fuladu e ko abbiti hen mbawa wiide eɗen camminaɓe te kadi eɗen gandi aduna o koko ɓosata yimɓeɓe fof jadata hen wonkoɓe jiyata koɓe nanata wonkoɓe tinata jiyanɗe mabɓe nannirɗe mabɓe e tinirɗe mabɓe ɗe ko yaadude e jamanu o noon ko fottude sukaɓe men ɓe ganduɗa ɓe ko jibinaɓe ɗo hayso pulaar mabɓe ɗiggani mbaɗa feere haaɓe jiiɗa ɗum e nder koɓe jiiɗi ko mabɓe ɗigginoy hen pulaar mabɓe ɗum waɗi weltare mawde nde joguiɗen
ko yiiti sukaaɓe rewɓe ina nootiti e ngal ɗon duƴƴal heddoto noon ko en mbawa o wi en mbiyata woto ɓe kaat ɗon so taw tan ko sukaaɓe yoɓe janngoy hunde nde ko hay hunde sirlu goɗɗo ala hen ko janngoyde nde tan taw tan ko sukaaɓe woto ɓe jondine wiide ko ɗum ɗo tan mbaɗatmi ina yonami ni ɗum ɗo ma waw jogade mi janngo walla man waw wallitorde ɗum ala yoɓe jogo culture générale yoɓe jogo yiyande huɓtidinde e aduna o no wuurde yoɓe jogo pinal kuɓtidingal ɗum ɗon ko ɗum ɓural manggal heddoto noon no mbirunomi nanni mi jabtima hunde feccere namdal ma ngal ala mo leñol fetti yo yahan ɗum toon ko neɗɗo o suuɓi ari walla addoya tawa fannu mbawa ko mum yo hollir ɗum kono tawde tan eɗen kedditira ƴiƴam cukago ina doga e nder ɓalle men ko ɓurɗen potɗen wawde wadde tigi rigui ko notitade e école aji janggueteɗe ɗi ko jangate ko toon wona ɗemgal jangate toon ko karallagal fannu no waɗirte ni te kadi sa yalti a yaltide seeɗan faguma ma wod ko ɗum rokkuma e to banggue arsuku ma mbawa wurde tawa a yowitaki ha aɗa wiya aɗa fela leñol walla aɗa fela yimɓe walla ko way noon par ce que ine poti jogadema taw noon moni fof so fini dawi ko dawol mum neɗɗo finirat ni daw boutique mum e pinɗo daw télévision walla radio koɓe gotum woni mabɓe fof ko dawɗo dawol mum ngol foti waɗoyde ɗum noon hay goto e mabɓe fotani wiide mboɗo fadi e goɗɗo on woni mabɓe fof foti wadde tan koko foti ko wadde ɗum noon wonani en kadi ni beelammo debbo mbo wuuro almami duttoɗen joni tan saabu eɗen gandi embo jakadini hebloɓe woni jayniyankoɓe kono paten ko toon to DSS to saabu wannode toon émission wona ko wiyamno tawa ko pular saabu ene jahatande toon so tawi en paljani ko aɗa jeeya ɓurɓe toon wadde jewte ɗe ganduɗa ko teskinde garagal ma DSS holno ɗum waɗema eyyi ko walli en e wadde ko jinnoɗen ko tawa eɗen mbaɗira ɗum no jiɗirɗen ni mbeɗa haalde musidɗo goto minen jaltide promotion goto 37e promotion sesti nde min jalti nde mboɗo jokki e wadde pular e yiyande makko kanko ko mboɗomi waɗa dévaloriser diplôme sesti o aɗani famɗina eyyi mboɗomi famɗina ɗum mboɗomi famɗina ɗum mboɗomi way tan ko jalkidde ni o wimin ɗum pourquoi aɗa waɗa ɗum mbimi nde janggoyten nde en jahani janggoyde ɗemgal jahata nde mone men fof no jogui licence mum walla bac mum jaaɗen janggoyde ko holno waɗirte so en janggi holno waɗirte noon sen garti ɗemgal fof ngal belɗa kutoroɗa mbaɗa ko jangguɗa ko an kay tawde mi wiyanimo ya walla me buɗɗiɗi walla me bujjoy a ɓurani mi gonka yahatan mi ha ƴeewen holno wayata ko yidde wiide tan ko kala ko aɗa waɗa kala ko ina waɗe woto mbiyen eɗen mbaɗa réinventé la roue kadi ko janiyankagal laabi mum lelnama ha gasi en mbawa wiide eɗen paggito lawol kesol ngol ganduɗa ngol ko enen tan ndewata hen ala laabi ɗi koko lelna an onon natoɓe hen noon ɗemgal fof leñol fof ngol belɗon jeeɗon ɗemgal fof ngal belɗon kaalon kono laabi ɗi ko ni mbira yo mbaɗa Allah rokki en ne jaaɗen 2STV eɗen dokka wellitare timmude e wadde ko jiɗɗen ko wadde no jiɗɗen ni waɗirde taw en jaltani ligne éditorial mabɓe woni yiyande mabɓe no ɓe jiɗiri kono kadi taw en jaltani ko sarɗiji ko jangguɗen ko eɗen mbawi tabitinde ɗum kala ko mbawɗen wadde ko jangguɗen ko so tawi en tabitinta ɗum e nder ko mbatten ko sofat e men walla jalkite ɗen kono min mboɗo andi hayso tawi ko ɗemgal pular mbaɗatmi professeur jangguinɗo min wiyata kam a woppi ko jangguinno maɓe ko wiyatami tan komi nanata kalata ko ɗum ɗon noon min mi ala hen e ngala hen caɗele ɗum ɗon alay saago jetten min mi ƴetta on fartan yettude ardiɓe télévision 2STV saabu Alhaji Ibrahima ko heewi ko nanate boolo wodani hay hiiɗande wotere ala hay goto hiiɗa ko toon sa heeɓi yeehi ha heeɓi émission ma mi haalnima nane min waɗani demande min komi gaddaɗo komi noddaɗo ngari wona falade mi yeeɓi émission mon ngaalu pour tengtinde élage o wi sinno ko sagu makko ko pular ɓolo haalte ɗo mi yeeɓi émission mon ngaalu ani musidɗo goɗɗo o wi sinno ko sagu makko ko pular tan haalte ɗon ko wona pular haaltaki ɗon eyi jomum ni jogui yidde mum e ɗemgal ngal ni jogui yidde mawde e pinal ngal te kadi so tawi yitima e ko mbatta ko tan an a yettata Allah tawde ko mbatta ko ruuɗaki walla lurdani e ɗum ko ganduɗa ko janggunoɗa ko joni min bellitama no feewi a wiyetake alay saago invita kaari a wiyetake holko waɗi sababu inviteɗa kaari so wona noon kam ɗum ko neɗɗagu ma e professionnalisme ma rokkata ma mi finata subaka tan mi wi mi waɗi invité ba modi taw mi ala dalilu to banggue prétexte et contexte woni holko sababu ko mbeɗa waɗa beele ko actualité tawde ko émission actualité joguiɗen joljole joguiɗen alay saago yo taw ko noddirɗamo ko ina notiti e joljole ɗe ɗum ɗo foof eɗen bellita hen kala ko mbaɗɗen toon to banggue pular actu joni
eɗen jetta Allah par ce que mi siftoro ñande o noddata min mo haala o noddi technicien ji ɗi mbeɗa siftoro won heen ene ƴukko ene jala pour men mataw wawa wondi eyyi walla hay so ina wona waɗirtaki no fotini waɗirede min waɗi lebbi toon duuɓi jeeɗiɗi ko min goto duuɓi jeeɗiɗi ko min goto waɗat ɗum hannde ɗo gonmi ɗo e nder dendagal jokli leydi Sénégal par ce que somi wiyino mbeɗa yowito tan e rédaction 2STV mbeɗa yowito e maɓɓe tan mi waɗata sagam o no jiɗirmi ni saabu wonko rendam e leñolam sohlata hollede e haalnede taw kamɓe mataw ɓe pamɗina ɗum walla taw ɓe jiir ɗum ɗo wona intérêt maw wona intérêt général walla wona ko hunde sohlinde kono min hannde Allah rokki kam e nder dendagal jokli leydi Sénégal kala ɗo jaaɗa heen mbaɗa wawi wiide ko o jooɗinimi ɗo mi wiyata jooɗiniɗo rédaction o nde wiyata jooɗiniɗo 2STV ko ala komi andu ɗo ko rendo men woni ɗo ko rendo fulɓe woni ɗo kala saha gueɗe ne mbaɗi ɗo sa yeehi Goudiri diwan Tambacounda ma taw toon Amadou Fayinke e Amadou Djibril Bari sa yeehi Madina Gounass ma taw toon Abou Ndiaye jonni min toon sa yeehi Kolda ma taw toon Bocar Kandé sa yeehi Jolof ma taw toon Yaya Ba sa yeehi département Podor ma taw ɗon Cheikh Oumar Diongo yantude Abdou Boyen wonɓe Saint-Louis ɓe sa yeehi Matam ma taw ɗon Seydou Sarr hakkude Podor e Matam ɗo mbundi ɗo hakkude ɗon ɗo peeti wonno ɗon ko nako wele joni woni ɗon ko Ceerno Silla wonani min ɗon sa yeehi Mauritanie Doro Gueye baɗɗo fayida nan toon sa yeehi leydi France nako wele nan toon kañum e Zalka nana jodni min toon kala ɗo jaaɗa e nder jokli leydi Sénégal e hayɗo yimɓe men goni nokkuji goɗɗi taw gona jokli Sénégal en mbaɗi feere ha wonani en toon ɗum waɗi hen sahaji en keɓata élément ji ɗi ganduɗa ɗi hay rédaction amen central taw ala ɗin ɗon élément ji ko waɗi ɗum ko andude wonde alay saago kalden e leñol ngol pour kalden e leñol ngol noon kalɗo ɓe goni mbaɗen feere ñiɓen ɗon pengal ɗo tan mi woni yañude nde ɗo tan e nder wuuro Dakar ngo eɗen daña hen sahaji goƴaji rendo ngo taw wona goƴaji leydi ndi fof ɗum noon alay saago dañen yimɓe men heeriɓe walloɓe en ko wayno Abdoulaye An en walloɓe en ko wayno Cheikh Oumar Gaye en e woɗɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe ɗo walloɓe en taw kala nde hunde nde yonti ko wayno Abou Gaye en aɗa wawi wiide ɗumen yahana men toon ƴettana min gaddana min saabu ko ɗum goƴo rendo ngo ɗum ɗo fof ko wellitede nde rokki min ɗo tigi ɗum noon woni kadi ni fama Mouye Diadji mbeɗen so tawi eɗen tottira namde ɗe tan en baddata hen roɓiɗo o rendene ɗum saabu kadi komin teski hen ɗo batte leñol ngol saha woni hen cikkanmi ko ina kuula haalde pulaar walla kono kersa saabu noddede emin teski noon e nder émission ma mbatta o yimɓe hewɓe ɓe ndiwi hen keblugol jayniyankoɓe taw ko ɓiɓɓe fulɓe mbala no weeɓi banggue keddiɗo kadi ni en jii oɗo boros mo ganduɗa kadi o naati leydi ndi waɗi caɗele kewɗe way kono wonɗo jiimi yewtere maɗi way kono ko ɗemgal gotal tan ko ngal nanate ko ngal sikka ko ngal tan yimɓe mbawi hotorade ndewa ɗon so kalnama ma nan ɗon ɗo banggue men enen way kono hayso yimɓe ene jiiti hen koye mumen ina ɗeesi ngakkude seeɗa namdal gongal ngal ko namde jewtema ina beelo kono saaha ko an ɓuurmi teskade ɗo batte namde to mi teskade invita ceerno Alassane Aboubary en yewtere nde no wuuli jaw ko hewani koye jewte haalpulareɓe no feewi kono mbaɗɗa feere ha kamɓe fof ɓe ndendano koɓe jiiɗi kono ha mbaɗɗa feere ha émission o gasi ɗum way kono enen no heddiɓe mbaɗata ni nodda neɗɗo e nder jewte moon taw ma namno ko jiɗɗa ko namnade taw wulata enen en kewani ɗum wadde holko saabi ɗum a jarama no fewi no mbimami ni nani ko won fannuji garata toujours aɗa andi aduna koko ƴellito hande téléji gona tan téléji physique wona radio ji tan physique hande radio ji ne gondi e weeyo ngo hande sa welama joɗoɗa e nder suudu ma mbaɗa radio ma sa welama joɗoɗa e nder suudu ma mbaɗa télé ma aɗa humpita yimɓe aɗa wallita ɗumen hay so tawi a rewani e won école aji ɗum haɗatama wawde wadde hono ɗum ɗon ɗum ko Allah rokki yimɓe ɓe hande fartange wawde hutorade ɗen ɗon kutorɗe kese garɗe kono noon ngam mam jabte namdal ma kono hunde foof waɗi ko tarih eno ardi joni enen joni sa ruttinimo adan par ce que namdal ma waɗi ko pecce won pecce nango men adan sa ruttinimo won yimɓe ne kula ɗemgal ngal onon ko dañƴon ko chance mawɗo Abou Diop no andi minen hedde 1998 99 2000 2001 ha 2002 won yimɓe yottaɓe wonnoɓe jagorde e nder leñol ngol kala mo kuccuɗa hen micro mbiɗa tonganam ko haala koye ɗemgal pulaar wiyatama ko ala te de hande ko yimɓe
yo Allah yurmo biya fo won hen maydo won hen wurbe nan do kedi en ko yimbe be ganda be ko wiitebe ko mawbe der leñol ngol kono ciusana den ciusana haalde dem ngal dum non ale saga yimbe haralde hesere nde anda won do rewa ha yetti do won burnobe yuwede gi tuppi e kebbe benne kadi en poti wadde feere ha poftina harobe onon jono gi tuppi de onon ko adi amen minen ko adi amen onon kebi hen ko adi amen mato tidiane anen burno tampude sile ndiayen boubacar bayen be do burno hakkunde wonbe dow e wonbe less dum don ni jaaye sababuji ni yewtere ngalu sabu forma ngalu gadan o wana ni wano ko enen battire dum hono ni ardibe be jabani en jidden ko renno ngo yontabe leñol so batti hulde leñol tan yo leñol ƴewto hoore leñol ƴewto yontabe rendo so batti dogde demgal yo yimbe jom dangal en be yo ƴewto hoore dum wadi kala ko eden bada so en bi eden gadda kesum gaddi en keso mo wana jabbal jangangal ngal gadurangal ngal potgal wade tan en gaddanto yimbe be wadi a haali joni min ala ministre gondo do e der leydi ndi mbo rewani e der yewtere am so won mo keddirami ko horejo leydi Sénégal wata ko on tan woni mo rewani don kono a wawa wiide yontede am tolnimo do mi rewata don te dum ne kadi hande eden gandi wona e am tan haadi nane der teleji men di fof nane der radioji men do fof dum do firti ko yontabe men han kadi natti hulde la mas dum do non koko ligga wor yimbe cikku koko yib ko pini tan tawi dum dogannobe be batti hande fodanade en saaji ni ko jagorde mawde noddarma bima min de mon ko jidmi haalde kono jidmi non ko rewde émission ƴeewa non so tawi ko dum intérêt général so tawi kanko tan yiidi wadde propagande makko biyambo e ado yes sed tawde won noddude en yiide arde émission ngal ko bangi goddo e kay joni hunde namdal heddi ko namdal ngal gongal ngal ko fannu gaddin hedire nen ko en ñemtinobe no feewi ko en ñemtinobe buri tengtude eden ñemtina no feewi wadobe jewte jolfube be eden ñemtinabe no feewi bonani kono wonbe ñemtinten hen wona be bonnanate newnani lawol bonnanate be podden ñemtin be bel ko ben ñemtinten mi yi joni rubinde jaayendeji no wadirte ni e pulaar yimbe be ma taw ni weli dumen kono dum wona robinde jaayendeji dum non kadi jidane addin hanki o gaddina wona dum janga sa welama non tawde yimbe be ne weli dumen ala wade ne belda fo mbadira bada hen théâtre ma bada en maguyankagal ma sa welama tawde ne weli yimbe be kono kay hedoto mom andube be kanyum men gandi ko badata ko wona dum ho enen egginden dum koye mabbe koy jolfubi ko koy waddi min be fum he gila Sud FM Ablaye Cissé no wadiranno Papa Ali Niang ari hen ha yetti Hameth Aidara ha enen rendo men hande hewbe so ina bada ñemtinat fanno no be mbadirti ni nattina hen magiyanka atawat fo gotum sa hen mataw ina weli rendo ngo tawde ne weli rendo ngo en bita Haydara kono so tawi en duttini dum e ñaawirde holno wadirte hol fannuji revue presse ngodi fannuji tati ngodi hol fannuji tati di mataw jomum natani ni e dinan lawol fannuji van goddo kadi bangen wadirte bangi jewte eden ñemtina ko wayre Pap Gandiaye so joni so wadi invité neddo so noddi neddo eden jiino sokorto dum en dimidata dum ni wona yimbe men ne jogi on gaddi kono wona yimbe men ko funti laami buri felli laami enen eden jogi nga Allah no rokki en leñol men won sifa mo sifri won no gaddirta haybe ngaddata be garata sabu gobe kulno demgal ngal so yonti en kadi ka cokotodobe kadi e be mbaas en biima kula kadi be do hol non baden feere bad feere habe ngara taw beeto ko namdoto ko ni ko dum namdota kon namdirta dum ko fanno goddo sabu namdal fof ina wadi no lelnirte tan ha jomum wasa hulde wasa faayde wasa dogde mais sikki won ko jabtimi e wadde covid namde ma de bank covid 19 dum be sikki en kaali dum fawi koy nundal laamu ko nundal laamu ngu hadir kono non en gandat kadi moni fof ina yidi ko weebi la radioji kewde nan do buri webande dumen ko so français haalama tan yo demgal jotfingal fawet parce que ne weebi e be jaggi kadi yimbe be fof kewendi ndi ina nana jolfe mataw ko gonga mabbe kono enen mbiden ko sardi dowro leydi Sénégal wona dum bi sardi dowro leydi Sénégal bi ko kala biddo leydi ina jogi hakki humpitede tiki be biyani e ngal do demgal so be biide e ngal do demgal tan poften kono mbi ko jogi hakki humpitede wadde mbiyen tawde ko kala bibbe leydi eden jogi njorto won bidde leydi goto mo nanata ngal don demgal mo jogi hakki humpitede demgal makko ngal dum ko so tawi ko to laamu
kala ko waɗi laamu jogoto non laamu jogoto ɗum ɗemgal men officiel keptinangal ko ɗemgal farais so ngal yawti wiya ko kala ɗemgal baɗangal codifié ko ngal ɗemgal officiel ɗum noon hannde timmi ɗemɗe 24 ɗi ngannduɗaa ɗe ko keptinade battuɗe windede ko kanje fof poti fondede e nder oɗo heddoto noon yimɓe ɓe kadi ƴeewat ko ɓuri weɓande ɗumen ɗum kaalaten koto baŋnge public to kono to baŋnge privé to kam ɗum ko bitikaji tan sa welama mbiya jeeyiratmi ko pulaar sa welama mbiya jeeyiratmi jolfe tawde ko an jeeyi bitik ma ala ko wawa ɗo batti keɓolgol ngol keddoroɗen ko hojomaji tati roɓinde jawɗo keɓolgol jayniyankoɓe e batte kadi ne ka bindowo defte kadi ka baɗowo jimi e holno jiruɗa téléji kese kadi garɗe ɗi hannde taw ko télé en ligne holno jiruɗa ɗum eyyi mbimi ko ɗum fartan e renndo ngo ko Allah rokki ɗum oɗo yonta keso yonta fof garɗo wonmo Allah rokki ɗum to umma e communication no woɗɗi umma ko ne guila nde yimɓe mbaɗata jaygue guila nde yimɓe mbaɗata pucci guila nde yimɓe mbaɗata cabbi tabalde guila nde yimɓe kuɓɓata jaygue guila ha radio ari ha télé ari kala ko ari ina yejjitinma ko heddi ko ha jettiɗen hannde ɗo ɗo jettiɗen ɗo hannde ko Allah udditani aduna o damal gueɗe ɗi noon goni hen ko ɗum ɓuura kono kadi ko ɗum caɗele eyyi temps woni ridda men de temps o riddi men no feewi hankkatinde hojomaji ɗi won koye hubde kono mi yinno namdade namdal gotal haade meɗen uddude émission an hamme Amadou Ly hollo ko parɗa e rendo hannde ngo est ce que aɗa jogui sukaɓe pormata walla est ce que ganduɗa won sukaɓe ganduɗa ene goodi eɓe ndewema pour haaɓe jettoto ɓe jiiɗi yaade to sibo onon won ko mbaɗɗon ko heewi e leñol ngol jonnon ne foti sukaɓe aroɓe ko minen e woɗɓe taw so tawi wonko cohli holno ɓe mbaɗata feere haaɓe jetto hamme Amadou Ly ha wawa hokkude ɓe ko andi ko walla ko jogui ko walla ko woni hoore mum ko est ce sukaɓe ene keblo pour tout le temps arde heddema pour widema min de ko ɗum jinmi e leñol ngol taade onon gadi min e lawol ngol minen kadi alay saago sukaɓe a wawa tan yaade lawol ma an mbiya alay saago ndewata mawɓe ha para puɗɗa yettoyade to jiɗɗa to awa artan mbiya waɗa créer mouvement ma taw an a andani mouvement o ko yahata e ko artan donc emin jiiɗi en tant que onon mawɓe wonɓe ɗoɓe e adiɓe min kadi e rendoɓe emin jiiɗi kadi woto ko balluɗon min hen no fewi et surtout eminen génération arɓe joni ɓe sukaɓe arɓe joni e yiɗɓe nadde e nder média o surtout minen rewɓe e kañum kam nangue yornata ko hollaka fannuji keblugol noon ene wona tan école ene woodi kono kadi won hebleteɓe taw koye rédaction tan kebla kono taw himmi men mbawko men nunɗal men e pewlu men dokki ɗumen ni wadde ko ɓeeto yaltuɓe école aji mbawa wadde ɗum ɗon no woodi kono nangue yornata ko hollaka enen Allah walli en e fedde godal en mbaɗi ɗo hebloji kewɗi jayniyankoɓe e fedde godal fedde lewlewal communication ko hono noon nana heblono jayne kabul kewɗi en mbaɗi ɗo hebloji ha en kebloyi ɗo yimɓe ha Madina Gounass e ɗo e Dakar kadi hebloji mbaɗama ɗo taw ɗum noon kono ɗum ɗon foof kadi yonani kono noon ko ma neɗɗo holluma hoore mum nde anne ni mbiyata an a wiyata ngare mi heblo on a wiyata hono noon saabu hande ni heblo ngo mata won wiyoɓe ni jarani saabu ina wayno kutorɗe kese goɗɗe no heddoto noon moni foof no jogui mo dartoto moni foof jogui mo yeɓata moni foof mo jogui mo jeɓata o so tawi aɗa yiiɗi wayde no wayni aɗa wawi battademo ɗum o riwtatama heblo noon interne kadi no woodi woni minen tomin goni to kala garɗo toon taw mbiɗa andi ka nano ɗemgal pular ngal aɗa ɗimno ɗum eɗen mbawa wallodirde e nder gueɗe ma e foof ma heblo ma kono noon min o e hooram kaalo komi cohlude heblede saabu nen ñande fof ka janggowo moni fof ko janggowo ñande fof ka janggowo jangde gasata somi yii hande heblo udditgo tan hay so tawi keblowo mbeɗa andi wonto darmi ɗum haɗata mami tawtoy tan hay so tawi ko hunde seeɗa ma woto ko janggumi e mum hojomaji ɗi gasi ha laaɓi ceer kono ko no jiiruɗa hannde darde Piindi TV wonde télé ɗi ngannduɗa kadi ne ko privé mo ngannduɗa ko dokkirowo kabaruji kala subaka e holno jiiruɗa ɗum eyyi woɗum jiirimi ɗum ko ɗum ɓuural manggal mi yewti mi haalde dawudu lawol gotal mboɗo wi ɗum ɗo woto mbaɗe ɗum fijiro woto jagguire ɗum hunde tokosere ko ɗum hunde mawde fande ɓeydude tinnede taw ne yuɓɓine ha hankadi wona société mo ganduɗa ko autonome joguiɗo hoore mum aɗa ɗum mbeɗa andi ɓe jogui ɗin ɗon miijo noon kono noon ko ɗum ɓuural manggal min mboɗo jeeya e yeeɓoɓe no feewi Piindi TV e kala ko waɗete hen mboɗo jeeya yeeɓoɓe mum saabu mboɗo andi e kala bawɗo waɗoy ɗum janggo ko kamɓe udditi ngal ɗo damal kesal te kadi sukaɓe waɗoɓe hen jewte baɗeteɗe ɗe hen guila e holi an guila e théâtre uji baɗeteɗi ɗo galle Amadou guila e jeewo feuilleton ngaji baɗeteɗe min hay feuilleton goto hay épisode goto daɗanimi e nder ɗiɗo baɗeteɗi ɗo mi haalani jewte goɗɗe e roɓindi jayndeji baɗeteɗe subaka Amadou Moussa
mo waɗato mi haalani jewte goɗɗe ko faate hanke hannde pinal hanke hannde mi haalani jewte goɗɗe baɗɗe fof ko ganduɗa ko ɗum ɓural manggal ko ɓeydare tan wona ustare heddi noon yoɓe jokku e wallude yimɓe ɓe to banggue hebloji yoɓe jokku kadi e yattinde gueɗe ɗe ha wona gollorgal ngal ganduɗa ngal gollotoɓe hen janggo e jaam ina jiito hen koye men woɗɓe ñamba hen mbaɗa hono noon taw gollotoɓe ne mbasa wonde famarɓe doole ha ko ina kutoye janggo e jaam taw so kaali yimɓe keɗata ko walla so tawi peeñi yimɓe mbi mata wona ko opoya ɗum noon a waynoto baba en mbaynodiri ɗo wadde ha saaha goɗɗo tawa eɗen kaala goɗɗum ni tawa en kalani jimi ɗe min yimɓe nawi kam joni jaadiyankagal ha miɗami jimiyankagal ngal nan ɓoci toon te ɗum ɓurnimi welde ɗum ma en mbaɗoy ɗum so weeli Allah tawa kadi ko saaha goɗɗo noon mi yafnima so wonko kalmi ɗo ko ɓurti so won ɗo patno ɗon mi kadi mi yettaki toon mbeɗa yafno on hen Allah jarama on jarama Seydi Ba e kay jarama an kam ka idol amen an woni idol amen minen e Allah jarama sin dentiɗo jomiraɗo subhanahu wa taala wona wela en jetti jinnaɓe men ɗiɗo e hilifaɓe men diine aada ko kadi e wadde ɗo duwaw goto ko ganduɗa tanom ne sankino action ne wiye Abdoul Gueladio ko joom ko satiki dendagal yaalal ɓe deniyankoɓe e sayboɓe foof duwanama bammodi yo Allah hokku men hawruɗo vendredi goɗɗo so hawre welede jomiraɗo ɗum noon en beltanima baba Hameth Amadou Boubou kadi ko ceerno men ko jinnaɗo men so tawi waɗi purgue ko enen namnoto ɓe mbaɗi purgue kanko ɗo banggue makko hay furguere wotere waɗani hen saabu ko batten ko en mbawa ɗum ni mataw en etoto tan mataw ko yidde men woni hen en towani hay nokku kono kadi yewtere nde kala ɗo min juumi hen komin ponno haalde min kalani min ñaguima on yaafuye kanko garɗo o embo jogui fayido makko e fullo makko en jii darde makko e leñol ngol no wayni leñol ngol kadi ni yo yettumbo gilo embo nano yo waɗanmo gueɗe mantinde gilo embo nano o wiyanimi noon o yiɗa kadi ni wiyede noon kono yo leñol ngol kadi ni ittanmo gueɗal saabu kala to nodda o nototo defte ɗe waɗata ɗe so famama e wadde deftere holno wayi o waɗi defte kewɗe kono kadi ni ko pirtowo defte winde ena ɗumnina kono kadi eɗen mbawi wiide mbo ko alajji ɗum ɗon fof eɗen mbawno hen warde ko hojomaji ɗi joguiɗen ɗi woni ko heewi en mimatto mimen ga gasnen ko ɗum saabi ɗum tonggode 69 ko ɗo waynori en ha saaha goɗɗo hawrude welede gueno Allah jarama on jarama